yamɗe jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka to leydi Tchad talata faltiɗo ko famdi foof yimɓe nogas maayi hewɓe mbarmi e haare hakkude leƴƴi o alhaali waɗi koto kanto muɗum diwal wadde funnague leydi ndi ɗum ko caggal wargo wuyɓe alhaali o wonti joftodiral hakkude ɓiɓɓe diwal ngal laamu ngu ƴetti yoga e pellite o alhaali ma en gartu hen député ɓe sappo e nayyo diwal ngal kolli mette mabɓe diwangoji ɓe noddi laamu waɗa golle muɗum to Mali ɓundu kanŋe ɓurdu mawnude e leydi ndi wondu to lulo gonkuto halfinama neɗɗo goto fodde lebbi 6 ko pellital ngal suudu saria halfinandu namen pellital ngal suudu saria alhaali ngeygu Bamako ƴetti hanki altine ɗum ko caggal caɗele saria ko tawa hakkude laamu Mali e société Canada Barrick ko fewti alhaali asugol e keɓal kanŋe toon to leydi Mali haare hakkude Israël e Iran piyanɗe e bomboje waɗi hande subaka talata ɗe ustaki e nde ñalande joye ɓerde nde haare ɗe piyanɗe memi suudu télévision gouvernement Iran horejo Amérique Donald Trump immima e jonde G7 to Canada saabu jonde heñorade kanko e gollidiɓe makko e fannu kisal ma en gartu hen tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Tchad puɗortoɗen e guila ñande sappo lewru ndu gonɗen ko ɓuuri yimɓe nogas mbasi pittali mumen to kantomolu nokkure tawande falde Asunga e nder diwal wadde banggue funnague Tchad e biyol jayde AFP ɗum ko caggal wargo wuyɓe alhaali o wonti joftodiral hakkude ɓiɓɓe diwal ngal laamu ngu ƴetti pellital wadde uddere nder diwe tati ɗo ɗi wargoji mbaɗi ɗo keɗoɗen jantore olel tal iminaɗo gouverneur diwan o yehino toon o yerodiri nde bonande ko e golle kuliyankoago kono takanima rokkirde limore mayɓe walla barmuɓe e nde bonande e kabaruji ɗi keɓɗen nde bonande fuɗɗori ko e guykoto diwan waɗay banggue funnague leydi ndi wujjoɓe nangui worɓe ɗiɗo e motoji mumen gujju motoji ɗi caggal ɗum ɓe dogui jomen motoji ɗi nde jertidi ɗon e ɗon hoɗɓe e wuuro ngo ɓe dogui gabbiɓe e jofnirde ndu dogdu haare waɗi wuyɓe ɓe mbara hen caggal ɗum koreji ɓe waraɓe pedditi yoftade ɓe jani e yimɓe wuuro ngo ɓe mbari hen yimɓe hewɓe e biyol seedeɓe e nder ɗum ardiɓe diwi hon Farchana Trawon e Mabroun mbiyama yo mbat uddere e dow yamirore gouverneur mo waɗayi nde uddere ko guila jamdi 18 kikiɗe ha e jamdi 6 subaka gomu halfinangu hakkeji cadnaɓe holliti mettere mum e nde bonande ngu gomu wi wonde ko lewru tan waɗi caggal wargoji leñamago to manda kawo ɗo ko ɓuuri 40 neɗɗo wasi fittano mum ngu gomu to rima ardiɓe leydi ndi nde mbaɗata tefore yawde kone kadi yo ngu ɓampeje gam haɓade ngakkere kisal e nder leydi ndi